En tinnaama, en kala, en kofni denndaangal banndiraaɓe wonɓe ɗoon ɓe kala. Eɗen njiɗi teddinde ɗo tan, njeñcude golle tolno ngo Kosbo walla ko tolno canngannoɗo en ñande wonno ngo ɓeto. Eyi, machallah, tolno ngo ko 13 neɗɗo wonno, walla taw 11, astahfirullah, 11 neɗɗo wonno. Wonno e nder tolno ngo, walla so njiɗi mbiyen tan ni wonno heen tan ko yimɓe jeenayo. Hay jeenayo ɓe heen gooto, sakket ɗo nattu arde. Eyi, ɓuri rewindaade tan tolno ngo ko yimɓe jeenayo, walla yimɓe jeetato mbiyen. Eyi. Ewo, so en ƴeewi ɓee ɗo waɗaaɓe ɗo ko luutaaɓe ɓe, ene waɗe maɓɓe luutaaɓe kam so geno, woni Aissata Siré waɗaani, Yero Sow, o waɗaani, Yero Sow hoore mum, on hoore mum araani. Ewo, kono Samba o kam wonaa luutaaɗo, on kam so Allah wonaa luutaaɗo. En gasa wonde noon, mi anndaa ko haɗi mo waɗde, ma taw tiiɗat tan joomum naatti walla ko nanndi, kono on kam tini. Sabu ñande heblo nde o holliti hoore makko, o winndi innde makko. Donc, ko noon tan mbiyeten. Ewa, so en koddiri tan mbiyen ma taw ko janngunoo ko, ko yaano waɗde heblo ko, mbiyen kam fof keɓi. Eyi, sabu ko ɓee ɗoo ngoni janngannooɓe ɗo henne ɓe. Ewa, kadi njeñcudi ndi waɗi fayida no feewi. Kadi heblo ngo wonaa heblo weeɓngo. Heblo ngo, ngo weeɓaani so geno. Heblo ngo, ngo tiiɗi, ngo tiiɗiri ɓe no feewi. Eyi, so wonno ngo weeɓiranno, en gasa wonde ɓuro ɗo ni. Kono heblo ngo ko ngo wonaani weeɓngo, ngo tiiɗnaama no feewi, gasa wonde tan tolno ko tolni kam ngo. En mbeltiniima ɓe tan, kaatuuji ma en ngartii ɗo njeñcudi jooni. Walla ma en ngar ɗo seeɗa tedde jooni. Wadde no njiirden ni, no doggol ngol yaari ni, ko hono noon ɓeto ngo ɓenniri. Ewo, ina holla tan, ina holla tan neɗɗo kala ɓurɗo rewindaade bannge jaŋde, ɓurata heɓindaade bannge jaŋde. E so en ƴeewi ɗo, ko woni ɗo ko fof, eɗen mbaawi wiide surprise hay so nan heen heewaani. Eeyi, surprise aji nan heen kam, kono ɗi ngonaa keewɗi, woni ina waɗi kam bettere, kono wonaa ko heewi. Ko ɓuri laaɓtude heen ko, woni bettere ɓurnde tan woni ɗo bettere. Hay ɗum ne wonaani bettere ni, sabu bettere nde holliri ine heddi ɓeto ngo jamma gooto, walla ne heddi heen bettere nde natti wonde bettere. Eeyi, ko Oumou Ndiaye, ko neɗɗo mo ɗaminiɗen kam, ina gasa wonde ɓura ɗo heɓi ɗo. E kono, ko ina wiyata ne wona ɓeto ko ndeen o waɗi hitowol wonde kanko faamaani mbinndaaka. Ewa, te mbinndaaka, en mbaɗi ɗum, en mbatti ɗum, en mbaɗi ɗum, en mbatti ɗum. Ewa, ngam noon haɗde joomum ɓeydaade jiiɓaade, walla nde wonnoo hankadi so yii haa yettiima won neɗɗo tan yetto won to yettoto e veille walla goɗɗum, won ko waawaa fammineede. Eyi, so a wii aɗa fammina ɗum, kaɗa ɓeydo jiiɓde ɗum tan. Ɗum woni mbiɗen mo eɗen ɗamini mbinndaaka arata. Ewa, haa joomum ɓeydo softude kam. E kono wonaa ni kam en mbiraani eɗen ɗamini arta o sabu arta. Eyi, firti ko naamndal foti arde tan, kono foti arde nde. A janngi huunde, a faamaani tan, naamndo gila ko njanngata. Eyi, so en koddiri tan, kanko kam ko ɗoon woni kam, to ɓuri wonde heen bettere kam ko ɗoon. Heddi ko fof wonaa bettere. Eyi, so en ƴeewi ɓeto ɓennungo ko Abou ardino. Abou Dia o, eyi, kono oɗo tolno janngaani, wonaa dewndi tolno. Tolno o janngaani, o rewindaaki ɗum. Eyi, o firti ko, ɗum kam alaa, eɗen nganndi ko noon tan wayi. Taade aɗa manki rewindaade tolno, a rewindaaki ɗum à 100%, a wonaani heen tan garoowo e waktu tawateeɗo e winndande, sabu rewindaade nde wonaa heɓde dow no yuurno alaa. Wonaa heɓde dow. Kala tolno toon janngo ɗo, janngata ɗo ko e yeeso onon fof. Won wonooɓe dow ine keɗoo, ko neɗɗo haali fof ne keɗoo. Kono wonaa ɗum woni janngo. Janngude ko tawtinde hoore muɗum. Sabu neɗɗo kala ina jogii gagga jogotoo e jaŋde walla ina jogii e fannu no faamirta. So tawii a telliima e karallaagal jannginoowo, ma o anndu aan ɗo caɗeele maa ko ɗo, walla aan ko nii poɗɗaa faamirde. Firti so tawii miin mi tellii mbiɗa janngina oo ɗo telliiɗo omo janngoo, kanko naamndotoo, kanko waasata faamde o ara, e o firti ko so tawii mbiɗa fammina, wonaa aan telliiɗo pamminmi ko kanko. Ma won ko koccuɗaa heen kay tigi, kono o waawaa wonde gootum. Waawaa wonde gootum. Jiidaani kadi emi janngina winndande kam gayno ngarta ndefta e mayre aɗa hetto audio ji aɗa ƴeewa ko mi janngimi ko fof. Ɗum fof kadi so a tawtaaka winndande, so a tawtinaani hoore ma winndande, a wonaa tawtoraaɗo winndande, a waawaa heɓde e mayre ko njiɗɗaa ko. Eeyi, ɗum ko yimɓe kam haa mbatten hakkillaaji no feewi, sabu eɗen teskii heewɓe ne njuurnoo. Ewo, so en ƴeewi tan njeñcudi ndi holliri ɗum. Sabu nde yimɓe ɓe mbarata ɓe to ngoytoo nde, Abou Dia ko ɓurɓe jogaade tolno e nder heen. Ewo, ŋakkere makko rewindaade noon. Ewo, jii sababu haa a wayindaani. Ewo, Malick Sall, eɗen nganndi Dia ko rewindiiɓe e ko nanndi heen. Donc, waɗde ko noon tan. Eɗen njetta tolno no feewi, ko huunde weeɓaani. Ko adii fof, ɓeto maɓɓe wonaa ɓeto weeɓngo. Ɗum ko huunde laaɓnde en sanne. E o geɗal ɗimmiwal ngal kadi e tinnaare maɓɓe haa yettii ɗo en. E eɗen mbiya ɓe kamɓe kala yo Allah hokku ɓe jogoraade jam, yo ɓe naftir ɗum. Ɓe naftoro, ɓe naftir. E o heddiiɓe ɓeen kadi, men kadi njokka tinnaare e tombuyo ko fayi arde. Eyi. Eyi, mi fawa noon heen noon geɗal gootal. Ina heewi ko fuunti hoore muɗum bannge seedantaagal. Ina heewi, ina heewi. Seernaaɓe heewɓe nde keɓi seedante tan cikki ko golle ngasi. Wonaa noon en pawaani tan e ngal ɗo duɗal. Ina heewi no en koosi banngeeji goɗɗi. Hay duɗe men ŋaasa ŋaasɗe, walla woɓɓe ene nii ɓe njanngi ɓe.